bandiraɓe bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude Allah e julde mawlana mouhamadou rasulullahi sallllahu taala alayhi wa sallam bajjo aminata ɓurnaɗo e windere goto e ɓuure siyankoɓe bandiraɓe funnague e hirnague e rewo e worgo debbo e gorko suka e mawɗo bamɓeteɗo e bambowo baɗeteɗo tette e teɗɗo paɗuya haaji mum jaam Allah moƴƴo ñalle moon eɗen gandi hande ko altine 13 novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati yewtere moon wiyetede darde ngawla e nder rendo hande fuɗɗi emin ñaagui duwaw haaldete moon ko musidɗo moɗon sehil moɗon ɗaha Thiam mbaɗa huccitidire noon e karallo laaɓɗo juuɗe cukalel laaɓa juuɗe ñamdata koye mawɓe o wiyete ko Djiby Dieng on tigi o jeeya ko Kanel ene tawtora yewtere nde noon hande e welede Allah gorko cuballo daɗɗo jontaɗo jaɗɗo e jamanu e hono Sally Diaw wallahi barke Allah so yimi ene weeli so deƴƴi ene weeli o woni seede hande ndeɗo yewtere bandiraɓe ko ndeɗo yewtere woni afo ndeysaan nafi en ñaguima noon oto won kodda amin ya rabbal alamin hande noon no duɓi ɗo ko gawlo ɓi gawlo jontaɗo ɓi jontaɗo o ko ɓi Alhaji Hamme Boukary jeeya ko Nabbaji gonga o wiyete ko Nafi o yettere ko Mbum ndeɗo dande nde uddiri Mali Sadio eɗen gandi ɗo jubballo woni foof weltima debbo hen e gorko hen suka hen e mawɗo hen gonga ha tengti e musidɗo makko sehil makko biyeteɗo Aliou Diop gono dowlaji dentuɗi Amérique ndeysan ene jogui hoddu ndu ene hoɗa Mali Sadio ko janggo Jabate gorko mo Mali ene heewi neɗɗi ene heewi jaam wallahi ko gonga jogui guitar o Mabasi haaldete mon ko ɗaha Thiam tigi bandiraɓe kala ɗo gorko gawlo woni e debbo gawlo woni teddodirama ndeɗo yewtere teddungal moon kadi onon fof on noddama kadi e ndeɗo yewtere mamin namdodir seeɗa kono mawyimi hen ha heewa so Allah jaaɓi inchallah Nafi nam salmin bandiraɓe ɓe haade men haalde walla haade men yimde tigi bisimilla ma assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu aduna o fof salminama so wiyama Piiɗi TV wiyama aduna o fof yeɓatamo saka wiyoɓe mbimi e wimami ko Allah jaaɓi ɗum noon ala mbawɗo salade salminde on e juurade caggal yettude Allah e julde Mouhamadou Rasulou sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe jomiraɗo waɗi sababuji ha mbawen joddade ɗen jewtude e nder meɗen babɗa ha mi salmine wonɓe plateau ɓe yeɓoɓe filmoɓe Sally Diaw salminama dendagal kala ɗo ɓiɗɗo julɗo wawi Allah jarama Nafi mi wi bandiraɓe sa ƴetti ɓinguel yaare a waɗe poos ma yo haqqille ma ɓooy wonde poos o wonno jikko yummuno wawi artude mum sa wiyama ka ɓi Alhaji Hamme Boukary premiére namdalam e ma an ka cuballo holɓen nde wonno ene waɗi subalɓe seɓɓe ene waɗi awluɓe seɓɓe ene waɗi awluɓe wayluɓe ene waɗi awluɓe kinde goɗɗe ɗe annene ka gawlo holden hinde min komi gawlo subalɓe ɗo Hamme Boukary Sam Farba ɗo ɗo
tanum baye buuɓɗo komi gawlo subalɓe subalɓe ɓe fof noon no babam wiyatno ni eɓe mbaɗi subalɓe awoɓe eɓe mbaɗi subalɓe wañoɓe fof koye cubalago jeeya to banggue yumma komi gawlo ñañɓe komi tanum Moussa Salif Sawa Sara o woni Nafi Gawlo Allah jarama a jarama Nafi an ka labɓe juulawi banggueji ɗiɗɗi fof ne beeli so hen banggue metti tawaɗo goɗɗo ne weeli ka gawlo subalɓe ka gawlo ñeñɓe ɗum woni fina tawa ma Nafi gawlako ko fina tawa tan a fina tan gona gawlo walla gawlagu koko jangguete walla ala babda ha mi salmini dendagal gawlo kala mi netani Mamadou yeeso ma ɗo ko jummi hen kala ɓe ñaguima yafuya ndon ɗon gawlago ko maayo neɗɗo foof e tufde nde jippi so waɗi jumre ko cukagu walla haqqille jomum wasa yettade ɗon kono wona teyade wona wonde télé huccude caméra ne haala ko weela ɗum foof wona ɗon gonga babda ha question ma ne waɗi fayida kadi ko guinnirɗa émission ma ko min beltima hen dendagal ɓiɗɗo gawlo kala ɗo wawi waade e walde min mbima Allah jarama a jarama nde wonno jiɗɗa haalde ko darde amen e nomin goori e komin mbaɗata ko holno min jangguiri ɗum e holno min keɓiri ɗum gonga ɗum a jarama no feewi so wona hono ɗiɗo émission ngaji a wawa darade kala hoolema gonga gawlagu a janggat matawde yummano wona gawlo bamma wona gawlo kono gawlagu saɗa yiiɗi hen ko laaɓi ko janggo to invité ɗa fof mbawa ƴettude konngol kaala wat feere jangga jangde noon woto ɓurno keccuɗoma emo keccuɗa kala janggue muɗum kono to jibbinoɗa ɗo ɗo neheɗa ɗo ɗon woni fondement o ma janggue nene ma janggue bamma ma janggue tane en ma janggue neɗo mo gawlago ko ma janggue wona mi woni gawlo hami waɗi gawlago janggo daña ko jooɓiɗa gonga ande jangguɗa gawlagu Nafi ha ganduɗa an a janggui gawlago a wawi hol dimama mo gaɗiɗa fottude ha kalɗa ɗo welti woda ko waɗi nde wonno mbaɗanaɗo ne yejjita mbaɗɗon ne yejjita kono Allah kam yejjitta ndeysan a haali gonga janggumi gawlago koye tanam ne wiye Hadja Wola Bocara Dara on jibini babam on nehi kam koye mun janggumi gawlago o wi go ndey hamme saɗa jogui bolongaji sa fuɗɗima dujjude laabi tati mbiyaɗi jaam ndeysan mi piyata tan kode jaam woni ɗum ko ɗum natirta mbasa wonde gawlo keñiɗo jaab wonde gawlo cakanaɗo o haalanimi no yarate no jooɗorte no jettortoɗa e no darortoɗa gonga dimo mo gadimi yettade e nder cubalago e nder ñeñago ko ɗiɗo ɓe foof kollumi gawlago jiimi hen beltima mi holɓen ko belli Sy belli Bocara on ko billonajo ko ñeeño Bara Yongane ene woni to ɗo leydi men Brazzaville Congo gadimi yiide o nawi kam galle jaati kam Kouro Ibra Samayel jaltaɓe wallalde ndeysan ɓe rimɓam ɗiɗo gadimi hollude gawlagam beela bismi kam e nder Brazzaville ha ko daña hen ko fof daña hen ko gonga tigui Nafi golle ma jooɗi peewi belli mo mbiɗa o ko Samba Mody Laabi e Coumba Mody Laabi Samba Mody Laabi jibini Hamad Samba jibinimi Coumba Mody Laabi jibini Baydi Aliou jibini Bocar Baydi koni min mbaɗi ko ɓiyam ko wona ɗum ko Nafi mbaɗa namdoma tan namdal gotal kuccinen dimri ndi emin nana jamma Goundabi ko woni jamma Goundabi
jamma gundam ko jamma almari ndeysaan min kewi wadde ɗum koye so jomajo ene faya suudu mum yimmiraɓe mbaala wadde jamma gundami ndeysaan gorgilaɓe kebla debbo nawa kurtinoya gonga tawa ɓe nono mbaale jamma gundami ha wendogo almari no duƴƴa paari barana piya ndeysaan awluɓe ɓe ne koɗa almari woni holɗum almari ko bolongaji hono ɗiɗo ɓe jogui daade mabɓe daade almari ɗum woni daade bolongaji jaltinta ɗe ɗon noɗi mbaɗi kawisa bolon fof e dande mum Allah jarama a jarama ma won wiɓe ɗaha cam namdo nafi tan ne haalanma walla ɗa cammo tan o yima eysa kono renduɓe peccat gonga so yimɓe ɗi dendi bunne pecci kaɓi woni mbiɗo naw butati hol morceau mo gaddarto ɗen jaten koye Mali Sadio bisimilla ma eɗen teddiniri yewtere nde noon gorko cuballo jontaɗo ne wiye Mamadou Harouna walla mbiyama Ali Wadda omono dollaji dentuɗi Amérique o jeeya ko hakkude jomanɗu e ñangga idi ene wonde Alhaji Amadou Baykoro ko gorko caɗɗo gonga en cammini noon Penda Camara e Dieynaba Camara waɗani jamma men e mabɓe o ko jamma belɗo jamma mo yejjirtake jamma jaɗɗo jamanu Nafi bisimilla ma e Mali Sadio jarama ye Mali Sadio ye Mali Sadio Mali delele holko wone mayo salli jawe nay mayo koko alade keɗaɗamayo wuromme biro moɗi keɗaɗe mayo julɓen sa keɗaɗamayo julɓe sambuman heɗomayo wode ko wi lamɗo bama Seydi Sar Aliou Bayla Kumbambe keɗaɗamayo komin minande gandomayo gorko cubbal omo yahata goto Moussa Ousmane keɗaɗamayo ko Moussa Ousmane Samba Kembo Algalajo an keɗaɗamayo Baba Sono Julla keɗaɗamayo kongel mo Baba Daddi Sarr keɗaɗamayo ye Mali Sadio Mali delele holko wone mayo kawi saje nay mayo
dama maide ala bondoy mayo ala borodoy mayo wallahi ko Mamadou Bayla Mamadou keda dama yo Saja mali dele Allah jarama a jarama annafi golle ma jodi je peewi min beltimay ima min dañi weltare mawde kadi ko dum do min daminino e ma nde wonno so tawi min noddimo do emin gandi tan ko golle badde fayida jogori golludo golle badde fayida kada fuddima golla dum ko dum tigi woni ko jidden dum woni ko jidden den kadi bandirabe men yebiyankobe Pindi TV do be mbay wonde no be gondir fo tan yo jam Allah modjo yettobe en beltima ko hande pudden yewtere men de nafi e ko yeso hay gawlo goto non wopaka gonga wona debbo hen wona gorko hen wona suko hen wona mawdo hen kala do gawlo woni en nodda e ndedo yewtere galle o ko galle mum nokku o ko nokku mum yewtere nde ko yewtere mudum e dum non en beltima hen ha ala kulli halin en dañi hen kadi belle mon feewi dum non bandirabe mbadandi nafi o jokkat tan yewtere nde jokka kadi jimbi di seeda hade men artude en bundi tigrigi e yewtere nde nafi so tawi mbada nana tan naton galtan ben Ibrahima no goni mbada nana o biya non kadi yimɓe heɓɓe nana ɗum kono ganda holko woni Ibrahima ɗum kalam hen tan koko gandumi ko wallahi nde wonno aɗa wawi haalde haala taw wona no kalduɗa ni gonga ɗum mbimini fuɗɗode nde so juumi tan ko nafi gawlo fotiri noon wona gandal muɗum wallahi ndeysan emin keewi natude noon somin jiima dimo moƴƴuɗo e amen somin jiima tan min noddat Ibrahima mataw de aha baɗanni kam dimo mo waɗani ñalande mawde a wawa yimanede Ibrahima aɗa wawi yimanede goɗɗum aɗa wawi yimanede yujire no min natira banggue goɗɗo damina mbayno leydi yujire maro ɗum ko yimɓe fof ndendi maro yujire yo yimɓe fof ndendi Ibrahima noon somin mbi tawa tan ka piiɗo min ko ganduɗa emin gande maɗa Allahu akbar min mbaɗi Ibrahima ndeysaan joni hol morso goɗɗo mo paaɗen joni yela tan mbatten futan kagal ne yiiɗi yela bisimilla futan komin kedima nafi eyo yujre yewoyo yela ayo yujrele la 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 yo la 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 ala la la yo la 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 ala la la yo yaone jalanyaliyo gaina ko dimade yo jalanyali kala tadawondo chugale
gadamayo wuli wulango mofte kuremo boa sule tadima sule njay umino kalanga ajikele doko jawdi bena bali hawa kadija bali yo bali bali hawa damba jayuro way sare jarga me boyna Tato ese sonjati ombodo halana ye asigi fiyayo hamadi bonangari so balio lamdam ko chalor moyida leso de pilate ko dimbewe demba de gendere ngoma yo jaba esa jalati ma wayo fula firiye wandake gaula guandake ko wa jodo aisa padanyalande turo beure ya do jogade ko jogotoro tawa bende Convida pulala duno ngiroje ulama jabata ma bao kiraje ma wendogo ma salifana Abdul Aziz Jallo labana ma nyalane don tigi nam mama da musoma kumba isamara ngari warga kunna kongari wari ko geleje birom betelori ko warko ngari rosugai non yero sugalami la mode satige kamu sugalami la mode satige kuna wono la mido buramo ar don san ba cham ko nye
fankama ko baba da tamne fankama Arama. Ayo baram yo la tagi baylo ala tagi baylo baylo tagi nyamde odu podu nyola karusaje nan babam se monata ko yo di tafare Arama. e yudre yo yelay ar siyo sobeyo lumajo siyala siyo lumajo siyo sobeyo lumajo siyala siyo lumajo otomandari bobo lumajo siyala siyo lumbajo bobo de nare sake lumbajo siyala siyo lumbajo sakai bobo gaulo lumbajo siyala siyo lumbajo bizu aswa lele lumbajo siyala siyo lumbajo kaja mamudu binta lumbajo siyala siyo lumbajo Jezan. ayo janab kan lumbajo siyala siyo lumbajo ko jenaba kan lele lumbajo siyala siyo lumbajo siyo lumbajo siyala gonga kay nafi golle ma jodi peewi en beltima hen no peewi andi mabba wadata ko ene wonde mana dinoni e jango golle mabbe e jodi peewi en beltima hen no feewi nde wonno ko dum do woni ko jidden yewtere nde ko yo ngawla tigirigi fottodir ko endam yobe jiitondir ko no beedo hadi yitondirde kadi yimbe be ganda holko woni fina tawa ngawla wallahi ko bonga nde wonno mi wi bandiraɓe so ngawla alano e oɗo jamanu e oɗo aduna ɗeɓata waade kono mbara damwol ma ni hutte sile waɗe parme defe ƴeewe taw ala lamɗam wiyete ko tekum kala ɗon ngala welani safani urani lammani ko ɗum tagi noon ndeɗo yewtere fewjaɗo e piindi kiwi tottami ɗum taw kadi en wonde cameraman men jontaɗo Djiby Dieng Diaw Kanel en laaɓi reedu enen softi ene wonde salli jawnana huccodire e meɗen hande oɗo saaha e goɗo we oɗo jamanu en calminat noon galle o Alaji Daouda Dia monsieur le ministre élevage salminama juurama donama Abou Samba Diop en Harouna Moussa Dia ko mawni ko ene wonde Hamad Thiam eɗen gandi ko mawɓe galle ɓe manano ko wayno Hadja nani Leila Ndiadien ko wayno Binta Alassane Tall en ene wonde Sayi Dia en eɓe ɓeɗon goni mawɓe galle o kamɓe fof calminama tigui ɓe e juurama ɓe donama ɓe ñagama kadi e duwaw en goppani hay gawlo goto noon ala ene hen en jaaha taw en ɗumen ene hen kadi garat ɗo nde wonno ene jarani min ni ittude otoji min naata e Fouta he min gara galle hammi Boukari min namdo oɗo galle hol gadiɗo hodde ɗo hol gadiɗo wonde ɗo gawɗo e oɗo galle ɗum c'est très important e ɗum ɗon min jiiɗi yewtere nde min ñaago bandiraɓe yo nanggu hen gawla jeeyi ko yewtere awluɓe spécial onon tan jeeyi ɗum noon mataw en payat e morceau goɗɗo tigi gawlo fof no weltanima e o émission jarama gawlako fof kadi ma rewɗo bisimillah adunoɓe ɓe wonko ɓe gacci ɗo hannde alhamdoulillahi rabbil alamina Allah gon kay mone mabɓe kala no fewni darde muɗum e jonde muɗum wallahi ma won rewɓe ɗo jewtanma jewte baɗɗe fayida
taw ko walani hoore nafi gawlo ni ndeysan min jawani ko noon ko waale hoore ma nde wonno ko puɗɗiɗa hollirde bandiraɓe ko enen gandi ko gawlo ko mangu an kada ron ɗum wona ko jukiɗa wona ko sooda wona ko ñamla sa wi ka ɓi hammi e bokori tan ɗum ko passeport diplomatique won ɗon ɗum de ko gonkam noon min beltima hen no fewi jakken golle ha yeeso ko lawol jibi jam golle ma jooɗi min beltima e ma wallahi barke Allah seydi Diagne ma ɓinguel Fouta bandam mi holluma gawlago aɗa farnoro ndeysaan ma Dawda Diagne miide mi holluma ɗo ndeysaan nani ma monsieur le ministre jinniide holluma gawlago ndaw ko ganduɗa ma gorko wendu bosoyaɓe jinniide holluma ɗo ma balluɗo bandu men jinniide holluma gawlago aɗa famoro ndeysan nan ma Dawda Diagne jinniide on ko miñum Harouna Dia ma lamɓe ɓe jinniide holluma gawlago ɗon parnoro ɓe rimɓe coodi ñalande e nder Fuutankagal Harouna e Dawda coodi ñalande ma Aboujo wonanam seede mi holla ɓe gawlago ndaw ko ɓe parnorto babɗa ha cam wonanami seedam ma ɓinguel Fouta bandam mi holluma gawlago aɗa andi ko jedoyimade soodan Harouna e Dawda coodi ñalande noɓe mbaɗini ko ni abde baba galle won waɗi Fuutankoɓe wonɓe e nder Fuutan hayde jasata lumbude kamɓe mbaɗi Amani TV Dawda Dia waɗi Pindi TV ne yewta Fuutankagal jambareɓe Fuutankoɓe hadɓe Fuuta yewere Elhadji Jobbo Ndiaye yarani caggal Fulɓe ɓe kala jarani caggal Pindi TV ƴetti ko sagataɓe ɓe nani ɓe joni ɓe ñande kala ndeysan ene ndare
derbi ene liggo wallahi Pindi TV ƴettugo semebe ɓe jiiɗa yaware jahane yaware ngoni ɗo ene liggo gonga ko mawɓe men fuutankoɓe so mawni no ko retteret fayi ngari ngoni ɗo ene jewtana sukaɓe ma Dawda Dia waɗi ñalande mi haala ɗum gawlago ene farnoro Saldi Diaw woni mi seedam ma ɓinguel Fuuta bandam holluma gawlago aɗa farnoro o émission gawla e nder rendo darde gawlago e nder rendo yaata goto mato dey mo babam daha cam waɗata animé wallahi billahi gawlago fo ma haalano ko woni e nder gawla ndeysaan gonga kay gawla e nder rendo mon kalanam woni darde gawla e nder rendo so Allah ko jaaɓi ɗum inchallah tigi woni ko jiɗɗen en beltima hen no feewi no feewi no feewi golle ɗe kadi jooɗi peewi mbaɗa de ɗen kaddora seeɗa tan mbawen wawidirde e bandiraɓeɓe ɗum noon ko en jokkat golle naafi ɗum noon en jokkat golle mbawen wawidirde e bandiraɓe mbaɗen dernier morceau tan mbawen wawidirde e bandiraɓe hankkadi ni no hannirta daañi ɗum noon ko noon tigi ko noon mbatten andi bandiraɓe ko noon poɗɗen wadde mbawi bandiraɓe yehe gelaji puɗe dow wande wadde sule tawi sule toɓi kay umu hani taway wayela ela hayo yela ela hono hande alay wela ela kodi tinetide hono nde jande alay wela ela do wande wadde sule tawi hayela yela sule to biyo umu hani tawaye hayela yela fulɓe ɗo fomuna ala yela yela gawla yillo hondo masaraji en ɗo fomuna ala
yela yela Wadi kadi jammari jombiram burende nyalande yela yela gogo kayji ha bandiraɓe en gari hen ha ɗo en beltima e oɗo ñalawma ko ɗum ɗo cikkunuɗen ko ɗum ɗo kadi woni ko dañƴen woni afo yewtere nde ɗo wiyetende darde ngawla e nder rendo ko nafi Hammy Boukary nabaji omo arde ma bane wonde janggo woni joguiɗo hoddu ndu oga banggue musidɗo moɗon Daha Thiam joguiri télévision e karallagal ngal ko Djiby Dieng gorko mo Kanile Kandaraji ene tawtora yewtere nde gorko cuballo jontaɗo jaaɗo e jamanu biyeteɗo Sally Diaw ɗum noon en cabini galle men oɗo tam hay goto en goppani debbo e gorko suka e mawɗo ɗo mbawɗon woni en gooni noon foof on teddinirama ndeɗo yewtere ndeɗo yewtere wiyetede darde ngawla e nder rendo noon kono mbiɗen nani ni tan hay gawlo goto wopaka awɗuɓe fof ne nodda ɗo rewɓe worɓe sukaɓe e mawɓe bandiraɓe en beltima machallah ɗum noon bandiraɓe holno mbaynorto ɗon gasi ha laaɓi Amadou Baykoro Ñanko dimo dendo ñalande yela yela hayo beñu ganna caliɗo yela yela Jenaba Kamare Baudiyala Marie ayela yela Kopenda Kamara Labana Manyalande oyela yela Farmala Sambadaine Hedane nyalane oyela yela ayo yela Allah jarama on jarama en no mbiɗen ni hen karallagal ngal ko Djiby Dieng gorko mo Kanile oga banggue ko musidɗo moɗon Daha Thiam en jetti montori meɗen hono Ali Fall gorko mo Diourbel saminama juurama donama dennagal golloto e Piidi TV e Piidi radio on camminama on juurama yewtere moon darde gawlo e nder rendo ari ha ɗo hande noddinan ko nafi gawlo nafi Hammy Boukary ene wonde ɓeɗo hoɗoɓe yontaɓe e yaarɓe e jamanu ma ba ene wondi maɗa janggo ko ɓeɗo garno ɗo hande ene waɗano présentation e yewtere nde ko musidɗo moɗon Daha Thiam illal liga ha altini goɗɗo so jeeɗo o ñaawi jarama